الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جلبي تدبي مجبي يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أن سلمنام يمبي الجنة بياما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جولو سنة جولو سوي الله أكبر وجنجي فاتي وفين سمور ويلترى جوله بيا السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. سوي good morning ولا bonjour أنا سلا ولا نين دف على سلا راه سلام دين من كدين كسل نلاد صلى الله عليه وسلم بيدا يا جولي مهند الجمعة وي جول ودي مجول بكسي الامغال مم ايايا هو ست الامغال ما أدا نياما تبولي جول بي أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه نيام دي تيو جول وي كنا نيام دي جيبني نتلو جيبنو تيو نتلو نياما جول إن هرمات الله ولقد كرمنا بني آدم فوف لتر إيميكو تدينا تو الله هاتنتي جولدو ابن عمر بي كابكا حرم ماني موني كون حرم جولدو ان موني دو سا نيامي تبيل جولدي افي اودو alorli odo a jamfima odo jomum ardange baraji mum jobare nyamale mum so baraji makko ngasi bakkaruji be toji be pawta e makko o wedde e jeyngol koy qissa siddiq gonden yo Allah dando en jeyngol en biino to darsu men bendude bandirabe julbe teddube yidbe al mustafa sallallahu alaihi wasallam jule makko goto Allah jule mala bi sappo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه نعم بنم لسان جل كده بيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله جولي ما لا بسبو أيايا جدو ما تسن جدو الله ne yimma dogande annabaɓe goto fo hooram kanko daroni sa o tefane en yo Allah yurma en yo Allah yafo ya rabbi ummati ya rabbi ummati ila Allah yafo leñolom Allah wima wad ndeysan ولا سوف يعطيك ربك فترضى ليس ولا سوف يعطيك ربك فترضى الله ما بلت من ديسان كان غوجا مكو فوكو يندات o yimbay mi kono kubbude dudal e jeeri ni ko woje en jana enen goni ko wajani o mo nanga en e nadore hoten jan hen kono caliden buncinden hen o wi darig babam o rewi sanam o rewi kalis o rewi debbo o rewi jawdi o rewi laamu ko wana Allah foko mere o do duniya ko funti fuyi. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ko maquillage bandiraɓe seeɗa so maquillage o iwi tan ganda gonga o koye qissa siddiq guiɗo almoustapha gonɗen sallallahu alayhi wa sallam ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن yaade ha ganduɗa Allah wiɗu men hoto tunede fitte kala gonduɗo e ɓeɗo fotani sunade hoto suna ma sœur ma nièce mon neveu mon frère mon grand frère hoto tunede mbuɗo hoto sunne debbo hoto sunne galle hoto sunne ala saɗa suno diine ma boni a juulani fajir a sakkaki a hajjani a waɗani umra a waɗani ko poɗɗa wadde ko a ligganani jinnaɗo ko nden cunorɗa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalik falyafrahu sa perdi diine ma yimɓe men nden ɓe soɓe juulani soɓe garani jama ɓe bettina feeñi e jeeso mabɓe tan ɓe cuno sabu ko ɗum ɓe tagira wama halaktu ljinna wal insa illa liyabudun ndeysan ɗum tagaɗen rewde Allah e nam
en mbi nelaɗo ɗum mayde oɗo jeune à l'âge de 18 ans nela tottimo drapeau ne winda hen la ilaha illallah omo fayi balkan to bammakko warato to jafar warato to jafar warato abdallah ibn rawah warato ndeysan o wi ya toon pelloya ndeysan sabi la ilaha illallah muhammadur rasulullah nden nelaɗo maayi rum nani ɗum arabe ɓe jalti diine hewɓe hen candoɗine ɓe cali rokkude zaka ɓe mbi min gonta juul aboubacry an arabeɓe canduɗini ɓe jalti diine sa nelli usaba ibnu zeyd oɗo arme yalti i hollama toɗo hol deno madina kono aboubacry nde wonno ko kiɗo almoustapha omo fini omo feeri ndeysan o wi usama yo yaltu aboubacry wimo oumar wimo ya khalifata rasulallah an sariyankoɓe mbi guirne cugolel toɗɗa drapeau ayaya i an tini holno kaɓorɗa yimɓe ɓe mbi la ilaha illallah oumar an a jabbarun fil jahiliyya jabbarun fil islam sikkanno ma walam darɗa aɗa découragé mi so ɓe kaƴi kam tongol gueloɗi ɓe tottanno nelaɗo mami waɗe mabɓe lañal waɗe mabɓe gaalo waɗe mabɓe sirama ha Allah ferna hakkude amen bandiraɓe sen oɗon aboubacry siddiq thani ithnain oɗon foti mantede mo foti yiɗede nelaɗo ya holɓurɗa yidde o yi aicha o deftere o yi bammakko hade men yatto qissa abi bacry kaalen e moƴƴere jomiraɗo subhanahu wa taala jurmotoɗo arrahman omo jamtini en simore wiyete ko arrahman allah ko jurmotoɗo bismillahi rrahmani rrahim arrahman allama alquran خلق الإنسان علمه البيان لا إله إلا الله إنك هي جرم جملة سبحانه وتعالى الرحمن وجنجن القرآن خلق الإنسان يو تقولي ندو واتندي علمه القرآن لا إله إلا الله محمد رسول الله القرآن ونتدو الماء نعم وإنه لذكرك ولقومك وسوف تسألون no qur'an waye teddude ma fof non mbaɗa teddude to Allah no ɓurɗa hormade qur'an fof non mbaɗa horme to Allah nela sallallahu alaihi wasallam o wi inna min ijlalillahi subhanahu wa ta'ala ihtirami dhi shaybati almuslim wa hamil qur'an o ene jeeya e hormade Allah teddinde mawɗo naysa nayejo e joom qur'an e lamɗo pocciɗo bandiraɓe sen non janguen qur'an ceerno son aya holɗo joofi kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram c'est la fin du monde aduna o ma gas ha laaɓa bandiraɓe si Allah goto heddo jibril maya mikail maya ñande hen hay goto haalata hay ñande hen nde yimɓe daari ɓornaki comci annabaɓe yummiraɓe babiraɓe esiraɓe kayniraɓe goto fof waɗa hoore mum ɗon ko ismu arrahman ari ɗon kadi ko inde jurmotoɗo ari ɗon wa khashiati l aswatu lirrahman wa khashiati l aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa ñande hen goto fof koko ñumbate hooram la ilaha illallah yumin aicha ya rasulallah rewɓe e worɓe awraji goto fof ƴeewa goɗɗo neraɗo yimi ya aicha hay goto ƴewata goɗɗo wala hawla wala quwwata illa billah nden noon ko Allah goto haalata en kaali aduna en kaali ko jiɗɗen en kaali ko poɗɗen haalde en kaali ken potani haalde en ñohi en jamfima en triyandi en mbaɗi fof ñande hen noon ko Allah goto haalata lamɓe aduna hay goto dillata bandiraɓe sehilaɓe nam yawma hum barizun la yakhfa ala allahi minhum shay liman il mulku l yawm hay goto jafarama Allah goto haalata hol lamɗe goni horoɓe goni holmon directeur woni premier ministre deuxième ministre affaires étrangères finance défense o hay goto haalata fof ne hay goto wonaki comci la ila ko Allah goto woni lamde bandiraɓe sehilaɓe liman il mulku l yawm lillahi l wahid l qahar la ilaha illa allah Allah jaabo hoore mum Allah jaabo hoore mum garre pare enen oɗo ñalawma nden ganduɗa yahata eɗen jogui jaabul sen mbiyama maza ajabtumul mursalin holko jaabiɗon nelaɗo mal rabbuka ma dinuka ma la ilaha illallah hol deftere ma hol diine ma hol nden sen garade sen jaabaki oɗo épreuve mo jaabaki fof pasata mo pasani fof fayi ko oto banggue wala hawla wala quwwata illa billah eynam nera sallallahu alaihi wasallam giɗo mon mbiye sallallahu alaihi wasallam o wi korka fof ɓuuri hen moƴƴude ɓuuri hen yiɗede ko korka dawuda o hoore ñalawma o taƴi ñalawma ndeysan o wi juulu fof ko juulu dawuda ɓuuri ndeysan o juula feccere jamma o ɗaano tataɓal jamma walla sudusuhu bandiraɓe sehilaɓe eynam sahihil jami e bandiraɓe sehilaɓe eynam o wi ñamde giɗo ma al mustafa sallallahu alaihi wasallam mbiye sallallahu alaihi wasallam
o yi ñamde fof ɓuri hen ko ñamde ɓurde hewde juuɗe ayaya lahal ara alyatim ñama ɗon miskine ñama ɗon jalotoɗo ñama ola ton moi et papi et kumbis et ma femme non les étrangers les hoddiɓe les bandiraɓe les furankoɓe ɓe bettimin ɓe gari ɗo hanki on n'avait pas préparé il faut préparer 2 kilos feccere limu e gertogel koyngel ayya hunde fof nan calcula quoi oɗo ɓerde mum muusata so dañi des imprévus ɓerde makko muusa yeeso makko ɓawla yimɓe to ummi yimɓe man ngara ɓe cuwa joftoyde addu hirande mofto ha janggo waɗe frigo en jogorani heddude en jogorani harde ay guertoɗe ɗe hors d'œuvre o tewngu fof ko tarode fayi sa ñaami après ko tarode te sa yi tarode coɗɗa juuɗe ma laabi jeeɗiɗi ey nam koko gasata bandiraɓe sehilaɓe ey nam nde juuɗe ɓuri hewde tasama fof ko nden ɓuri hewde barke bandiraɓe sehilaɓe eynam haala fof ndeysan allah ɓuuri e yidde haala ko konguɗi nayyi bandiraɓe mbiyaɗon allah ɓuuri yidde e haala ko kongu nayyi wona c'est à dire parce que à mon avis aɗa articule aɗa rulla e ruuci ala sa subhanallah ala e reynuma alhamdulillah ala ɗon woro ko tirra nela salatu kala yimɓe jooɗi ene jewta ko wona zicre ko wona haala allah ñande dargue ɓe nimsittu wala hawla wala quwata illa billah konguɗi nayi allah ɓuuri yidde konguɗi subhanallah go walhamdulillah la ilaha illallah ɗiɗi wala ilaha illallah tati wallahu akbar nelaɗo wi lorratama sa yiɗi jiɗɗa fof puɗɗoroɗa muhtasar muslim tongode makko 1141 bandiraɓe sehilaɓe nela sallah sallam o wi allah ɓuuri yidde yimɓe fof la ilaha illallah ma sœur mon frère nenam bandam keɗoɗen ƴeewel seɗen jeeya e ɓeɗo yimɓe ganduɗa allah wi ene yiɗi ɗumen keɗoɗen seɗen jeeya hen en gadmi walla en gadmani en paasi walla en pasani nela sallah sallam wi allah ɓuuri yidde yimɓe fof ko ɓurɗo wawde nafde ɗum yimɓe ayyaya ko adi fof jungo dow ɓuuri jungo less fuɗɗoro hoore ma eynam pawta hen jinnaɗo ma pawta hen joom suudu ma ɓiɓɓe ma pawa hen eywa e bandiraɓe ma eynam so tawi bande ko moƴƴo noon araɓe mbi so tawi bande ko moƴƴo hoto metto so tawi ko bande aɓe mbi bande so tawi ko jumri hoto laaƴomo metto kono hoto laaƴo jungo dow ɓuuri jungo less nela sallah sallam wi hoto hunƴe aduna allah yidma hoto hunƴe ko woni jooɗi yimɓe jidma bani adam hina yusal yagdabu bandiraɓe sehila ceerno ousmane holko allah ɓuuri yidde golle nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi allah ɓuuri yidde golle fof ko belamma nanɗa ɗum e fittadu julɗo ayyaya ɗum ɗon firti kala lorloɓe julɓe nelaɗo yiɗa ɗumen allah yiɗa ɗumen debbo goto o naati jeygol ɗum kan sababu o uddi ullude e nder suudu o ñamminani ulludu o oppani ñamoye boore ha ulludu maayi o naati ɗum jeygol pijowo baɗowo bonande o are ɓundu ndeysan omo ɗumde o yari o yi rawandu ene leha allah ɗum ka o nangi faɗa makko o waɗi hen ndiyam o gati o yalti o yarni rawandu ndu o yaafa saabu bone o waɗannoɗe o yaafa bone ɗe o waɗanno saabu o yarni rawandu sa yarni juulɗo noon sa hormima juulɗo noon sa walli juulɗo noon a ñaman tebbel juulɗo noon allah yaafama julɓe ko jeeyaɓe allah sa lorliɓe allah welataki ɗum bandiraɓe sehilam nela sallah sallam jokku ceerno ousmane hadis o o wi ndiwtanamo bandiraɓe sehilaɓe gantamo ɗo anno julɗo gantamo ɗon allah antuma o wi walla joɓanama ñamade makko o yeya allah jattuma bandiraɓe sehilaɓe eynam waji goto ndeysan e jamanu ɓoyɗo o ndeysan omo jogui kalisa heewi omo jogui sukaɓe makko eɓe gaddo e ñamale soɓe gari neɗɗo ene wawa yebde ñamade o oɗo jaafoɗe ɗum dokkemo temps dokkemo délai goppe oɗo mo wawa yebde ñamade ndew maayi nde ɓe ƴeewi golle makko tawi kewani mbi an holko mbaɗanɗa o min ndem so yimɓe sono jogui kalisam mi rokkaɓe délai mi rokkaɓe mi yaafo oɗo mi newnana oɗo allah wi min ɓuuri handude hen ndeysan so tawi ka jaforoɗo allah ɓuuri wawde yafade tawi ka jurmotoɗo Allah ɓuri waɗo yurmal tawi ka dokkowo Allah ɓuri waɗo rokkode ndeysan irham man fil ard yarhamkum man fis sama sa yurmima gonɗo leydi Allah ɗo gonɗo dow asmanu o yurmama aljaza min jinsil amal ndeysan hal jazaa'u l ihsani illa l ihsan tawi ka mbaɗo moƴƴere Allah ɓurma hewde moƴƴere bandiraɓe sehla neɗɗo aɗa walla noon jaɓanama ñamade makko walla noon omo heyɗuno karnamo o wi kanko sallallah alih w sallam o yaada e bandi ko humtan ɗum haaju mum
ɓuri o jooɗo jama lewru omo rewa Allah ayyaya ceerno Ousmane on ɗon toñaɗo noon omo wawno yoftade o yoftaki noon ayyaya so welama o yofto o muñira sabi Allah ñande dargue Allah waɗay ɓerde makko welanma Allah ha ɓerde nde welto bandiraɓe sehilaɓe yo Allah weltinen adna e lakar ceerno Ousmane Al Moustapha holko wi o wi on ɗon jaaduɗo e bandum ndeysan omo humta haaju bandi ko ndeysan ay ñande koyɗe mbaɗata holno wiyete nder koyɗe mbaɗa estambal nde ñande yimɓe perguittode ñande yimɓe janatnde ñande yimɓe ummatako nde ñande koyɗe ɓe jana sirade ɓe garane ɓafa ɓe garane ladda ɓe garane doga ɓe mbayne dimani ɓe mbayne majjande ay ɗon ɗo koyɗe ɗe donkata ñimde ɗo Allah ñimɗo koyɗe makko ɗon bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah ceerno Ousmane hadis o holɗo gasiri Al Moustapha wi keɗe kettuɗe bandiraɓe julɓe o jikku bonɗo omo bonna golle no binégar ay binégar ko watta e salade ko e hors d'oeuvre ko e gertoɗe ko no binégar bonnirta jumri ni ko noon jikku bonɗo bonnirta golle juulɗo bandiraɓe sehilaɓe hadith rawahu ابن أبي الدنيا عن ابن عمر رضي الله عنه لا إله إلا الله المصطفى قدما بي صلى الله عليه وسلم أبي كن جدا بندفو يا هدو سيرا hada wontude gagnoma jango ayaya fofa divulguer secret faut pas ko wiete ay secret ji ma ko woni sirma ko haalam mo gede ma fo jango kabon o surtuma taw o wana teddudo o wana mojjo o ko ganja neddo fof ya heddo hunde ko ganjama ko jango o wonta gido ma kessa ayaya walla son mawni bi ko jama bi walla bi jama bi ko walla bi ko wona docteur walla wona ingénieur jogada e makko haaju aha en ji mbiya kaariyel ya kaari haalan kaari yo wallam e ɓiyi ko taani ko yo safram ayaya taw an a bonnino hakkude mon sabu mbuuɗe e buɗɗide aduna jarani ɗum ko woni sehil ma fof heddo hunde ko woni gagne ma fof heddo hunde cuura hoore ma bala janggo mbasa hersude bandiraɓe sehilaɓe mbiyeɗa hata solo koye Allah gonduɗa ولا تحزن إن الله معنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه لسان ومن أسامة ابن زيد أسامة إن ودي إن جيت راب لا إله إلا الله أبو بكر أسامة ويم يا خليفة رسول الله مجبر مبادئ أبو بكر أجيب راكو بوقت راكو لسان بندرا بجول كل أبو بكر قلنا صحابة بلسان بمينجل أشوكل تطعم درابو سو مودر تطعم درابو دم عمر علي حال أبو بكر عمر ابن الخطاب مسك كانسر واي هذا سكلت أمك يوم ما واسي أشيك درابو من الله صلى الله عليه وسلم هدي من بيرتلين دم ميواتاد من هالاكر أولون أبو بكر صديق بندرا بسهيلاب أي نام ولا ينصر الله من ينصره إن الله لقوي عزيز كلا درين أولو دين الله درن بندرا بسهيلاب ندين هافر بروم بينن نلعب ما يبي هنك أولو دين قسي أيا كن بياما arme Usama ibn Zayd yalti be bi be kay ndega haajun en tiidi arabe be yinno be yaltu diine fof be garti be bad nur be ndeggi bandiraabe sehilaɓe be gandi so be candolini Abubakar wada e mabbe gaawal o wada e mabbe laanyal bandiraabe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadur rasulullah Usama ibn Zayd o yi to bamma ko warano to o fooli ton hefer o arti o mo jogi drapeau o mo jogi victoire la ilaha illallah muhammadur rasulullah ina Abubakar Siddiq e jamanu makko o tampi ndeysaan o tampi ɓe mbi ko annabaɓe arabe ɓurno baɗade ɓurno woɗɗude ɓe wo ha makkanaɓe mbino dilla Amr ibn al-As wiɓe bande Suhayl ibn Amr woy wallahi kala mbino yalta e oɗo diine ko gawal min mbaɗata e mum bandiraɓe sehilaɓe eynam yo Allah hokke en wurde e diine mayen e diine hay goto anda ko jogori heɓtade ɗum bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry soɓe kadi kam tungol ɓe dokkanno nelaɗo mi haɓay mabɓe saabu la ilaha illallah muhammadou rasulullah ɗum no an daraniɗo oɗo diine o gurtinowo sunna o الله بي إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد ودو دين لهرة وجلب لهرة كوكور وانا هاونتي 2 مليار دم نون نلا صلى الله عليه وسلم لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار ويقول دين ما يتو جمع إن يلو من جتي بعز عزيز وبذل ذليل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين